nangoranɓe Diallo Barayi e kikiɗe hannde o waɗino kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe fandare nden noon ko artude e ɗen ɗon caɗele teskaɗe e nden ɗon gollorɗi OLAC sababude muɗum noon ko Diallo Barayi jeeyaɗo e conseil administratif nden ɗon gollorde itta e golle muɗum tawa alda e sariya waɗi ko way noon ko directrice générale nden ɗon gollorde kamɓe nangoranɓe Diallo Barayi e kikiɗe hannde o ɓe mbaɗino kuccam hakkude mabɓe e jayndiyankoɓe ngam hollirde mettere mabɓe addi en ɗo hen hannde ko situation baɗɗo toto OLAC donc hakkunde la directrice madame Mame Diarra Sow e Diallo Barayi di Abdoulaye Oumar Diallo. Donc Abdoulaye Oumar Diallo ko neɗɗo mo ganduɗa dariɗo cusɗo gongo baɗɗo engagé baɗɗo déterminé neɗɗo mo ganduɗa o liggima duuɓi sappo e goho toto OLAC hade sah la directrice arde tawdemo e dow oɗon entreprise. Donc caggal no l'honorable député Guy Marius Sagna jogui namde e ko faye la gestion OLAC waɗi ɗum adressé directement le ministre Dr Cheikh Tidiane Dièye woni ministre de l'assainissement et de l'hydraulique. Diallo Barayi c'est un ingénieur informaticien kadi ko coordonnateur cellule informatique de OLAC kadi omo jeeya e membre conseil d'administration omo jogui ngal pellital e ngal cuusal pour darade namdade monsieur le ministre et la directrice madame Diarra Sow koko l'honorable député Guy Marius Sagna namdi ko faate jogugal makko e oɗon entreprise. Gila nden noon yiyama ko wayno des harcèlements ko wayno des intimidations fof fawawa e dow makko arama ha e ɗeɗo balɗe o addanama lettre de licenciement. Donc yimɓe fof enen gandi so wiyama nguɗo laamu joɗiri koye gongo koye jubal jubanti. ɓe mbaɗi erago fewde e jagolgal kalfinangal assainissement kam e taaridi Cheikh Tidiane Dièye e wiide mabɓe Diallo Barayi ala ko waɗi so wona namdade yo gueɗe ɗe e laɓɓitine ha laaɓa ceerno. Neɗɗo mo ganduɗa joguima namdal waɗi mérité tan koye des réponses baɗɗi précis parce que sa yeehi ha an a jogaki ngal cuusal wawde addude ko woni gongo kono gande ko joguiɗa ko lohi. Donc minen noon collectif national de soutien à Diallo Barayi min mbaɗi interpellé directement le docteur ministre de l'assainissement et de l'hydraulique docteur Cheikh Tidiane Dièye o anda ko kewi OLAC omo jogui hen sens de responsabilité mawɗo pour addude ko woni gongo. Addude ko woni gongo ko noon woni o laɓɓina ko l'honorable député Guy Marius Sagna namdi ko monsieur Diallo Barayi namdi en tant que délégué représentant de la cellule informatique. Donc ɗum ɗon noon adduno darde amen hande pour haaldude l'opinion nationale et internationale haɓe ganda koko wona e dow mum. Donc toto OLAC haɓena mbaɗa ko ganduɗa ko fotani e lawol kadi e fawaki e lawol. E wiide mabɓe maɓe jokku hare nde e ko fayi arde fandare mabɓe ko yo Diallo Barayi ruttine e golle muɗum ko ɓuri yawde e yaccade sabu ala ko wi walla ko waɗi koyno ittamo e golle makko.